Jam Allah hiire mon, weltaare ɓiɓɓe fulɓe ɓanndu diine ma, catal heblo sukaaɓe Afrique, on mbeltanaama e kuuɓal. En duttitiima e yewtere men Fooyre Ngenndi, nde heblanta mon ɗum musidɗo mon Lamin Ba Giɗo Pulaar, ɗo e nder leydi Gabon. Yon ngone jam. Ɗaccon hakke no feewi, yontere yawtunde en keɓaani arde, nde tawno toɓooli ne keewi. Ɗum noon geno yettaama. Hannde, banndiraaɓe tedduɓe, nannganten ko iwdi leele e teddungal ceerno men Hamme Amadou Ly, gorko mo Mboyo Waha, winndorooɓe daha kala e saha. Ɗum noon ko leele. Sidi Zarif, gorko Cilon daga weedu kole nammaade toŋo Bay Mamudu. Nde wayne koye jawe jeeri, gimata jawe waalo leegal boyinnaaji ciiwelnaaɓe ɓulli asaybi bi hoone maagan. Nde wayni hoone maagan. Telloyɓe dugay daabe yay ko ɓillo, ko ɓila leyloɓe. Ko ɓila leyloɓe paɗe boyngal jeeri telloymi alana wuro, alana ladde, alana Cilon daga weendu kole nammaade. Daga weendu kole nammaade. Naatoyni alana wuro, alana ladde, alana Cilon daga weendu kole nammaade. E banndiraaɓe musidɓe fulɓe, en paami hannde koye leele. Mbiɗe banndiraaɓe, iwdi leele, jimol leele, ko feru mum hollirta iwdi mum. Kono annduɓe ɓe, woni annduɓe leele, fof ina njaadi e wonde jimol leele ummi koye jimɗi arabeeɓe e ko wiyetee sooraw. Sooraw ko jimol arabeeɓe, taw ɓuri lollinde ɗum kadi ko Imrul Qaysi, oɗo arabe lollunooɗo no feewi, lollinnooɗo kadi no feewi jimi gilli, hedde duuɓi 30 ina ɓiloo hakkunde makko e Nulaaɗo Allah mo jam e kisal ngoni e mum. Kono haa hannde, to bannge jimɗi gilli, ko kanko woni ruttorde ɓurnde mawnude e nder duɗe Fuuta. E gini leele, leyɗeele safalɓe naanni ɗum Fuuta, ko biyeteeɗo Sidi Sarif Mamadou woni mo nanɗen jooni, Amadou Koli Mamadou Jaltaɓe ene yimo. To Muritani to, o janngoyno Qur'aana, o heewno ko so tawi o yalti jamma dursitoyaade, so mo arta o toƴƴa daande leele. Ko ɗum waɗi e jimol ngol ɓe mbiya mo, ñalloowo e Qur'aana joftay leele. Nde o gini leele e leyɗeele safalɓe, o naanni ɗum Fuuta, o rokki ɗum lowdi kesiri. Haa yetti ɗo ina yaadine e hoddu walla e moolo. Miijooji kaalɗi e iwdi leele ɗi fof noon, banndiraaɓe tedduɓe, luurdaani e geɗe tati. Goo, leele ƴooga koye maayo wiyeteengo Sooraaw e leyɗeele safalɓe. Ɗiɗi, leele naatiri Fuuta ko Boosoya e nokku biyeteeɗo Cilon. Tati, leele ko Sidi Serif naanni ɗum e nder reedu Fuuta. Banndiraaɓe tedduɓe, ngaren firooji leele. Leele rokkaama firooji tati: firo iwdi, firo helmere e firo ngonka. To bannge firo iwdi to, banndiraaɓe tedduɓe, hollitaama leele seeka koye helmere arab, woni layla e ɗemngal arab, firtata ko jamma e pulaar. Ngoon firo ina waawi faamnaade, tuugnaade e geɗe ɗiɗi. Jimol ngol ummii koye leyɗeele arabeeɓe, wadde ina gasa helmere nde ƴooge e kelmeendi maɓɓe leyla wonta leele. Banndiraaɓe, mbiɗen waylo waylo o noon, waylo waylo o na waawi kadi fawaade moɗondiral alkule e nder helmere, sabu yaa ko feccere muumal, feccere laamngal, so laamngal ardiima ɗum, raaɓat ɗum e mbaadi moɗondiral cakaliwal. Kono kadi, banndiraaɓe tedduɓe, jimol Sidi Sarif ngol ina hollira leele, firti ko jamma, ko ɗon woni ɗo wiyata, "Allah dey waawi, dimaaɗi bonɗi bonnooji, kabrami saanga leele e jammaagu." Nde leele naati nde Fuuta, haani Ndakaaru, heewno kadi yimeede ko jamma, taw jamma o jenngi, koode ɗe ñaari, ndoogu ngu fooyni, sukaaɓe tokosɓe ɓe leliima, mawɓe ɓe ɗaaniima, jamma woppidaama e yontande. To bannge firo helmere, banndiraaɓe tedduɓe, won hollirɓe leele ko innde kosam. Kosam ngonɗam hakkunde ɓiraɗam e kaaɗam, wiyetee ko leele walla leelɗam. Ɗam kosam mbiyeteɗam leele, ko ɗam sukaaɓe rewɓe keewno addande giƴiraaɓe mumen worɓe arɓe ɗumen mbeeto. Jam lito ngo bay Mamudu. Sipara jam lito ngo leegal kette kundunaaɓe e dembelenaaɓe jaaɓi jamaanaaɓe cordugel sem baaba gamuge golle rey baadel. Ɗoon woni nokku Sidi Sarif bun Muule Abdul, bun Abdul Mama Kodda Haydaranaaɓe, damal galle Ceerno Saydu Yero Mamudu. E banndiraaɓe tedduɓe, mbiɗen kadi so yehii haa sukaaɓe worɓe ɓe ɗanniima, ɓe njimtoo ɗee ɗoo kocce, ɓe mbiya ɗe leele. Jimol ngol lolli rokkaa ndeen innde, firo ngonka, wi kañum ko leele, ko jimol yeeweende. Tuma nde giɗo sooyni giɗo mum, yiyaani teeli, toƴƴi daande ina yimtoo ɗum. Ngoo ɗoo firo ina waawi jaɓeede, tuugnaade e yoga e daaɗe leele gartuɗe e jimol Samba Diop, mawɗo naalankooɓe.